le wiyetende Carrefour yewti pulaagu. Carrefour yewti pulaagu mo kodda kumbu jiidi mayram fa takko malaado Samba Dado Adam tabar saballa fiddi Samba Ali Samba de la part ceela gorko mangay ile chali njolo banan gasa ar iri jengi mama dal mami heddi bokar sama nayki heddi ibrahim umar samba dal heddi dal ko dama dal heddi tembe wonde dunowa ali fari wonde dunowa e ulle nya wonde dunowa damba enga jama gan kurgan wakarin ali mala kulli fallin bujal al haq an wi gonga wajal bad yo tanand zo innal bad la kana zawban ko gonga yalti yo tanand Fani ilahi bika sagi fa akini fa alayka tawakkaltu akini ya kafi fatin muhimmat min amri dunya wal akhirah ya rahman dunya wal akhirah rahimahuma inni abduka bibadik asiruka bibadika miskinuka bibadik jalilaka bibadik ya rabbal alamin Adarwandi Gulbari Adarwaki Ar-Rahman Tankurundi Inna Anjalna Umurundi Allahumma Antallahu Malikul Haqul Mubin Al-Gadim Al-Mut'aziz Bil-Azmati Wal-Kibriyai Al-Mutafarid Bil-Bagai Al-Hayyul Gayyum Al-Gadir Al-Mutadir Al-Jabbar Al-Harli La Ilaha Illan ala sidina muhammadin wa sallim warri julu widni bar djuman ay golle gore fotani ko mi sed adina ka bismillah arrahman arrahim sawada ka madian alhamdulillah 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 ala kulli hal dum ko hamdu sukuru hamdu wajib e mandu be ala kulli hal am sukuro ka jiyada la yitu Allah am wajibo tawede horma laade no badan yitum man dub ko sada selle eta selan fo yitu Allah a ala kulli hal to tawi won nem ma la fecci ma bada sodan nemo ko alhamdulillah waddi yitu bandran tagal yitu Allah ko julde annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tagal depart bando ala samba gase ko rastre ma set bando ala samba gase ko rastre ma set bando do badami bando do modu welti sababu de badan tedo bando kambe mo jari weltenede ko mbotuma ko ngudda sa do kambe mo na do jaa nedde ni jibine nokka bonde ko maani to tittirama don dewli be to dogga mo dade ko di jittirama ko be jittirama gonga holi o banda holi o do nyalawma hande hol bande do bando ñala ma ñallu do le 16 jofi le 17 mois novembre 1988 do non ko adiyan
gorko toma nanke o gorko cuballo be jalla bona rewani be gorma fon wadi galle wadi hinu ko ne gon jabire den gorma fo bonnani sahamudum bonnani jibinande mudum de miji non e fitan kala ko neddo wati ma dañ kala ko neddo dañ ma wasum ha wasi tan walla gudde non na ta galle wasta dum dum jeddi wude galle wala yaade mal galle andi fandi atto jom jawdi ko fonna o jotta nal bar yam non pure mabbe walla hatta mabbe no foti ki mi wimbo do rewa dum e bande won ko sokla en wayi wa hedde bande gonga de abal mbol kan gonante bando kutuman cemo ko jog ko kanyum woni jaati kan wadante bando bedo bon abibe ladde dum do non cedo ha yeso Allah wonde min jindiri min jindir mebe amene kadi ko cedeji ha yi wa walim to ko setti yam dum non ko Allah andi mi walim to kambe ne kay be ngandi to wiyama seedeji hol nyalawma hande o seedeji mum yum limte bande layim kino dum selata onon Allah sambati samba samba gonga dum mel dalima ci dum wañande dum andi macci do goto o girbi mo gundo o jaggi dum gara do waram on nawi dum ha feewi wada e barme defa on noddu suraabe be naati der fuudu be guddi bafal ngal be nyaami kanko rewbe suraabe be jaggi ndiyam dam be jari dum hen huunde be momi o jaggi yede o mofu ma yoro uni ha dig wada na kom suppudi on noddu suraabe fo be jare ji he kadi ko digobe momi o jime barme hen ona jali oy wallahi gulu tinu a dañi tan tinu ko nda ko dennam kaati a watta taw ni dindi ko no menda ko watta ko dum wona ala chamba me dare mo doye adiyan do koy kaata ma ko leedi senegal mi daari ujande beedo worbe be kallan ma mi do gorko sama nanga gorko suballo dum non bonani be nimtani dum minna mi nimtani dum be beltima be parne ya ko garmi do ko minna kadi beltimi parmi men sa bodan dum do wona gam ga woni ko to mabbe to ko nimbe ko min non mi beltima no sey ta tay banden do mboru mabbe daasa ka do kono ko do kam do kay ko be adiyan nabe watta sa mabbe adiyan kono wona adiyabe wona adiyan nabe jibinande wona be gona adiyan nabe lati be gona adiyan nabe as ko be adiyan nabe wadde sa ha min adiyan kacaw bonan de garmi de won ko jimi ko ni na halto tambaga min jidi ko bala ban la to souvenir hakuna amenama to tawi a yiya ka do jango min jetta bando min badda e magnato fon ade yewta min en jorda bi mi jabi wona bando non ko an to tawi ko tab bando wonno tan de ko de ma ndar hodo tab bandaj ma di fo cerima do kade min kedo hena ba halde kala na bandaj ko dum tan kalta en ene weli min non jodon tan en mbada saha meden wona non ko medde harde yalla karde won ko Allah rokki dum kono ko meddi yar yalla findum ko wede malande wonta ko dindere ndabande wete ko meddo won ay non hubere boni maade hubere boni bulunga boni maade bulunga boni tay sekuri yidi wota jari balla bonan gayna ko nay donaji inna Allah buri ngudra ko nan jom nay ko artu ma an halam atay men dinde tudde won ko be pecca kam fu be nde jay gor halta gor tan tan demal don duk mun fo hem gedal mum tan nabi ma ba jigi hen gedal wen mako mela xamé non né warina do mo yonta xamé warani on xamé ko jonta do sana sama ko sabi Allah wadi ne do dreema jaman mako waawa ko Allah hadi mo wonde male ciofndam o daro jalawé biobé ko tuwa ko madado ko wondi gondi hudadi wonan ko hudadi kay wona do madado dum ala huda ko o do mo ala waawa wadde ko kay o kuddi wonim kono bawde wadde kay na wadana horum kay o huda ko raw kuddi kay yare ko dawdo mo ala wa ala wa wat ngu ngen gu yane mako ala ko wadan so na hutire bandi wer o ka ko huda o gonga de ir kudde ari kay kudde ari koy banga wana dañe na wada ko wela ko dañe riima non ha ganta ka wadan fo wela goram foni jibina e jam
Ousmane temako dum woni hala men nané amin jodi o wadi o do Ibrahima ken bimé o wadi o wayito mum men to ko no galleji men di baye wudduni ko bi jidina dum jeta do ko gonga de ko dum hanno nan to mun jida sayd nan ko bi jibinan to makko ro kala ko bamma ko faltaaji woni wataay ndeke non Ousmane yawani ko digal hakuna to wi o ko bi jibinan sa nda dum andat o way ko no galleji men di baye wudduni kanko Ousmane bo tini galleji mabbe kanko e Amadou be tini galle nan dema harbe xayna tindu ndiro harbe xayna tindu ala ndo kar tampu dana may he gayno almudel gel wadno cierno ni e kar dana diwana fi ngay laaji kay gor fonandi goddo bandawdo wondo edi president wadde wallahi ya man jeewé ko welata ne halé amin ngandi ko sufunde ko non ko yida darede harba way almu dingel mari tampi bima ha almu do tampi kamme cernum jarno be tampi hege baldi ala ko bindi wallahi say tugalir ngit kam ko cerno so be jinna do way ben ko non yimbe tata tawndirni andi be tampi galama ngadi ardo oran cerno o wi be jogi ndo bagas men kujire debbo ram wi amani debbo jom galle o wi a o babbe wadi min gondo o wi min jira amani tinno wallo min kala nyande ne ngandani buri yaa yongdo ko dami bade ko ndere men duma la waxam mayr tam amu den ngir sa wi dum yo yo tirene fadango wala ko min min de pal ndiyam ci kar dum woni fado wa wada na de o mawdon ko usural sede mawdon de san kanyum ko cerna jone danade debbo girbi bal mo tan woni debbo to hongi barmo isi tan sunu gona limbi la toni mudu kala debbo dare ko on tan dar ko fe barme tan jermini mo dar dum o isi barmo fo kanko non on yis dani mako de andi ko be tampo be tan hini debbo barmo tan wisa buudu ko be ganyaade adran takke mabbe tay cerno yuri nan tay o cerno ko dani dew ya to babo en findin cerna nyaamo non tampi en gati dum tan yappan non girbi tan mi cerno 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 daldi tan on fet gita bi ma o yimo la hal la di njati gi men cerno girni tan nan seki ko fuji ko be man mojo o de Allah anyaw an anga tobdin kay haji lan nyambe yantere ma Allah gore mo foti ka kam wala buru sodo bu par mara ko buru tan buru to Ousmane temako e Amadou Bayal mbooj e be jewte do ena tawtara do bando yewte do Aissata Niari walha e galle gorko sama nanke joomum tam so yidi debbo sama nanke yidi kala nyando yabuna hen joomu so fodo fandim dum buri jabbe dum buri wawde debbo tuballo dima dejo gando ko golfo so fondama e debbo tuballo on ko jinganado so be daltama fam be daldima ko makko magata hale ko hale jibinan de jinne latle bimu majago e mbadi ko gibba fo monoto de nan mi galle wonde mi tawando worbe e be lomso yonde mo tawa de nan mi galle wonde be coyni mi de ade hunu ko molel kay ko hayo tambaga ne jodim de kam sobe taymi do gonmi do njarmi lohin be bismin be ngala do ko nganda non watta jinde wurngo fon dañe ma haaji ni fo bitti do ay to halna ko maam samba gaari do be nani adara sabbe fo bima bismin dum no sabbe bima do galle ma ko do kon non nganda wurngo fon jipida de fini subak
worbe njagi taw taw leli nakuna galdo le galdan ni jimte tewe mi nyalli hen bangen ori bangen hedi ngo nyala ma amen gadano nyala ma amen takki ko le 15 ande non ko le 16 novembre 15 novembre han ben jagi nan de ko ni buttir jo jajal jeegom bangi wara bangi heddo ko ngari njoyir lelnaada ko ni galdo legal dana galdo be noddi wuro ngo fof wa wallimte de ko ardo han ko wona rebo wona wardo be ngimmi sigan so mari kawri hen be ngimmi banganga ngari kadi kawri hen be ngimmi anya ngari kawri hen be ngimmi nan de ko nyaagis ngari kawri hen wodi immi be ponto ngari kawri hen wodo wuro no wiyata kadi ni ko fandu be ngimmi kudumba ngari kawri hen be ngimmi fanda ngari kawri hen hawni min tan ko gedel gotel won sugaabe meden ko wayno yaa sireen bena hi nokko min tintani kambe ben sigator min tintane min jinnodo kawra nyala ma hanko do ngono tedeji ko wayno laani len cierno njaayen hamidu bodo walen ko non de fof non hatta e nyala ma handobe teddinam so wonan oto dawi joptan taw yaha adriyabe sabu joon joon nelal ardo min tinni be naati leedi dum non bismillah mabbe min samba ga kaldo mo non kadi be jeeta do ko be mi yawtiraani mo neen fotu yaama samba ga en andi samba kam hulaami yidum tam min baddi nyalande woro fo dem nyalande wadde am nyalande ho gallaane dulumaj kamari ha don wadde am nyalande mo neen fo ala mo ngabbi men der ladde ala mo ngabbi galle min mo fo ari ko gallaame do wadde am nyalande halto honde so fere am jango hertaani be bittina mo banna mamu demati nando joni tatra bando badara job nando joni tatra bando ko baddo sahaji di fuf sahaji ko adri ko galle bamako do ko don wadde sahaji ala samba ko gorof gallun ke daddo ko jom gedal ta tawi dañi jam barika furan ke gondo do on naatani galle mon halnani banu hono kono mit man nanja nyalan fo ko don do dum ko fodde gite bandu mino yettel dum malama Aminata Mamadou Sy Allah wadi ko debbo cuballo moje nan do joni tawtra bando Dempul ba gor fulla madaba to gerje mamare millo wona do bugu tabudo wona do wudurdo ko tawa nyalama di fo e janguji di fo de dam wol barantemi do premier bismillah de kanko termondira de ngar ndi war hanki mbayni ko de kanko termondira jalta de gey nan do jonto tra bando ko iliman juma amen sino konte ala wadi nan do jonto tra bando Ibrahima kebe nan do joni tawtra bando Samba kebe kadi nan do joni tawtra bando Umar Diaw nan do joni tawtra bando Haruna Dibo nan do joni tawtra bando Aliou Mbodj nan do joni tawtra bando Amar Konda nan do joni tawtra bando Bari Mara Soumaré nan do joni tawtra bando Amadou Sar nan do joni tawtra bando Abdoulaye Gay gorko baylo moj nan do joni tawtra bando Ndiaye Aissar nan do joni tawtra bando Mamadou Djibi nan do joni tawtra bando Djibi Diop nan do joni tawtra bando John Tek nan do joni tawtra bando liggey ndey mo satta ci dom djel Thank you.
Samba gay Allah wadi nan do jor sa bando. Monsieur Daoud ñaare nan do jor sa tra bando. Bandrabe konté silé. Samba gam bi mina moy dum non bando. Mi weltima mi adima e bande hemi rekuma temi drambu. Al barka yo Allah jii yo seedo ko ngurna mabdu gohara al dundu al dundu se ko taxu sun bol malal far bu ngeen jaati dundu sohara dundu sagal jana karimu timobe dabbi abdu gohara al segal fen malade jobbo ila modi isa feena mamadou bubakar sabara ko warde dun jew jinda tak bol wirdor fol tuba ka jaabu wondi no ndimaama we jeer gore fida bol hirkum jombo hin wan walle bidde bol hin wan walle jowol jam daga masal bi lako ñalam heddi yaa sama mam bi jooru yena ko yidi neñ ñamande wal san kon ko taan mal dum xani wéré ko jëm udar jafuna nafaade bur jigaade bi tan udar ko nafto isri furatal abdul bahar al dund abdul bahar roni hen udar waatare no wonde udar jafuna so taw fitti udar rew Allah sonde ko reyal fen abdar la mi uji naaji na chandra ci fam jeegum dima ko hirni ko dima di bat bat borodo mon la ne ngul moddo ko jagg boso ko hen fibido abdar na wonde war la mbé bubu usman tire lewa e bi ndedum bubu diket e bokaram jere modi mbay eni ta ahmadou hunare ko mabu kundu ne wad non non hamataina al modi belal ko nindi wi hamataina laj boy sali malal jala sinima hamataina jena tako balul tako balul lor gayel tanyandi yari hamad rek sila mak sama fatima sama walde di gelay hamad rek amina matal taw sedi gedal sila sanga bolal da sumani tik hamad nafa hamataina kanyu ko mabu tut pat kanyu ko mabu jiya ko sen fallo galo ganda ama sa dal mudbe ko nin to jodima o wesa tawi neda sotim udner yawe tan ma wiala o tawi non farati halni farata ya nanta o halni ma aram bida nanta an ka kangal bas ma jido kam ko kangal wona kay an ka ala ko non ganduda kam hay hunda anda ko Allah wadi ma galo wona ka bas ma jido kam ka kangal sandal mo debel ko ndin halu min fularo gettal faam gi mayat way ko dawdi ene suura joom kono ko jaltandire nda bandrabe jena ba kaba jaw ko welti moru kem tanfra ama sandal mo debel ko no dawdi ene suura joom kono ko jaltandire nda dembi halu min fularo gettal faam gi mayat hol sababu nangal dañi lengal renda Allah hokki dum hogo yo wurnaani may def faanga galbi rek mbare ngal fa galbi amina sa mamadou sirsi o hadar jodi do fo inna ma dum rek ma cafan nay al barka abdul bahar jodi ma en wonde war la dum be o ko dama tal jaa ngijilon ko labbu o do nande en bedum taw kum bol ko ngafan jiya en adrabu jare abbar jode ma sini suba ko di farbu jowul ujunaaje nay tem dara cabande jeegum ndima ngu hirnib kanko nani de lami dum kanko boharal wira be selle wala ko togo do farbu jowul kam yami tad farbu jowul do wonno o noddi dum o noddi bohar ngar modi may kam heew yaltinde lettre makko o noddi taw kum boli ngara jeen kam bun dem jeyi bundu won ton kon nawe o do leser ko no mi tata alman yon bo di dibata dibata diudi leddi fo ari ndati dibata Thank you.
lesero alma mi sada woni ko dow etat gawlo won tekki falanter do jabo robo hobben dari demal gal woni ben ha taw ganda ko jaar dina dimbe galle charan jabo robo do tali sinela mon ma dingi mi joni ko dabbi min tumdi nande mana ko sada alma mo do jiliya kalan gawlo tonne falanter en woni bo ubere few ndeje ala be tetde aljana moy gore lolo en nan ko nan kore ko bumali wari kone am abdidi ko bumali wari sunka mo tiabu ko bumali wari sunka mo jakanda ko bumali wari e tan tumu de ramar ga jeli abdul bulkatnal temu jam ay dilo dimari garbi o ya haa dimadi yewata faa kambane xam baka baa mbaade jeng gale jengol modon jagga ko modon dudo ko dudo da taw wonala be tan nanda sikan nang kware net ne be jodo net na bi jodi ko jippi ba tayda bismillah man bismillah man bimba padwar ni mi gal set lesro te mako tan jabato lesro hebi lesro jimi hen abbar salmin ma wi ni jippi sat sana jali walat no lesro en digu minen ar joli minen gatno lesro ko tete jawdi bi jido san jawdi bi jido min gayni to wi to tayi on lutti mo wi abdul bokharal ko min wi so hari o yo hada bi faado timmi torro tan kare o yo ndato debbo torro resu mo hada bi ko nyaama re galle abdul bokhar ko wi jibusaade yida dum waawaro ko dum jibusaade alman yida dum ka kanyu waawurde galle baade wa wurde galen o wimra waal ko dum marona ko abdul bokhar al dund o dund salam tan ko wadden jengol bo dup dun mo xammi duppa dum tan ko nam jettara biam ko mbar wadaa dun segala sagam dun tan ko wadden jengol mo duppu yeemi gayni be jalti dima di jalti wuro amma tok tuno ko jaawan do tey makko almam woy namay jam di dimari gardi hol kanyen o dimada bo har ni jam di hoy ngoddi ko haa do ngarno kala arji bisar yaayo haa o ni jam ko jatta dal ko yalla mi kam haa ni wi bo har bara rona ko tan ma dundo o mi kam haa ni bibi dundu taram tan ko de jey gon bo dup so mar wona dum jabi dabbi ko dum kay de na woni an ka lambe leedi atera ko mata ko lambe bati la ko be dikki di ma di hari hari modon gasano be dikko di ma de bo hadi lambe bati lan ko be ara dikki di ma di hari hari modon gasano be dikko di ma de bo hadi fitum gila ngodo en wela hankar ko ngol ngol diam fadi rufi bo tragan wala mi ko ngol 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 mo jani so tawi rufi min boddo gondiren say ko ngol ma ngol tan rufi bo tabi ni mam tan rewi fura ko be krip di ma di fayda di dama naragal borra li bi hirkeji mabdo galab bo harando hawra debba tali mi mo jidon tawdaade bu nangal ko ngad be bal musa daw tawdaade bu nangal dim bubu daade sama biram bu karame re faare nawdo daw tawdaade baaw adam bodej asara guri saw bon bon mal kan sam gamdo wambal kreeru mo dar faram barande mo gilet toori fo nonde tubo to ngortem dir dira bagere ha jodi li mo dalak loma sa wada tem dir lu fu o mo djub ka tan ko djub fot ko no wardo har nyere kanga pir ko sappo je men kelde nenu fu nokku jaw wor ko bunno ga kali dene en fi la ci da kirena djungu mako nyamo gala ci de ku dene bel o mo no hodor to ha bin subhana ngi mo en fokan ko o bo fetin idal o mo jamere bo wena badir mundi mangu o mo ndima golo to jila fot jamas nyala mo hunu ko ni di cab goro maram nga ndaw mi won diwo cukin nyalo sa di mari min bodo hamba kawdi sen kawdi mo di man yobe ta garanti mi dawde mabbe mi yimi to be leli mi yiwat arbu jol fede moy mudum tan o wona yimde mo o wona kanko dam tal wona yimde fardo
sama mayram mola borogo dama tafsan ko sadaka nyalan sama yodi yadi yatin tama no boy ma joro sama bardem galaj malad bupat far viran galam da far bram mayram mola borogo dama tafsan ko sadaka nyalan farma sumare ko kiyam tafan na mbud wallahi seydi sumare agacca ka gacc ci jaman prof jol ko dum woni ba di man macca da degal so ande yes ma ngone bawli ci mi mar na bawli yesa ba tayul wala won ko jol mi ngat bundu ko mi tampu do kadi mo do metti non sey wala mi ngano galal man taddo akbar ne lumini min jami ndarte ajibatar ngetti don non won taaka ma manki min kongudu no sey mettani non e nay hunde to wana ko huccila min mo tonya tan mabbaro yo yino rokani ay kono wi min ko baadi al dundu Abdul Bora Adun wa alaikum assalam Abdul Bora Adun sagoma ko dun ko wadden jengol mudu ina hanu yenon tan Abdul Bora Adun ko dun sagoma ko ko wadden dunde jengol duppu dum tal jeni dum de hawni dum gay metani on ba jaba dum takay o wi on no jabu don on ba wi dum sa tawi dundu duppama dundu sa tawi tumi mbaro tattaw yalta dundu hen ngar bu jira ko nayi ta balde mudu bon kay dundu sumi bari du pam sumi ena waawi yendo so mbaro lawo hen yalta ko mbaro jidin di jama ngati yeno gaayen yeno ya gaayen nay jag ngar bu jira ko nayi ta balde mudu jawndo wi gittan dari wi tat ngol do ko ngol adno min jano min abbara min nande sada almaami ko min nane sada almaami bundu fof abbara wi namo minen bela min du patani o dundu tegele neko min dem beladum amin du fa dundu segale mbele mbaro takkati mawdu pollino ma an Abdul Bakar yalta ngare dundu e o yo yanan min ngar bujira ko naye lamdu batan ko biti baldum tay ngidon ko jimat jibitaare ko man do mudum lahi Abdul Bakar len non di jiddodi wi ma ba tak tudo ina mo min nanani o wi mbim ko min dem beladum du kuma amin du patano dundu segale to min du fi dundu segale mbele mbaro takkati pollino ma ni yalta ngare dundu e yanan min ngara gay ngar bujira ko naye te baldum mudum lamdu batan ko tawari mo wi kuma nda jibtaad o sen wari lambe bajilan ko mbodo mo ne jibtaad dum tan ha dewgal modum to yeje farf jor tan farf jor o ina mo kabe di madan jen alaikum assalam bi li bal rewa o bacala to kabe di madi to mbadi alert walaye ben jana yelam do bajilan ko be ngallo tuni hakku mabbe den tondi nibi degi te balmu gambari dum ngadi horum haa galal man taa do kollim ganyama onan be won non balde jerde be fidene e be ngama e be ndogna pucci mabbe ko doofi e be belti mbacala do ko re bar al windi letero soti goddo kanko wi non tan wari lang batlan ko mbodo huma ne e jibsaat jon lang batlan ko garam bodi hitin halaka saral man wi ala dum ka ko nyenyo ko jaando yaano wi non kono mi kam bindi ko dundu sagam tan wadde jengal mo duppa min kam jotta rebe mbor wadde dundu segal dimmi ro kan ko ko laaj wa wurul jibitar kan ban ko ne kala mako jibitar yi dami metti Abdul Bakar dawanta sekke fa nangir nan ta warla ben ngandu joggi ko ujunaaje nay temdere ci ban jegum dima ko hirni do wondo ujunaaje nay e temdere ci ban jegum dima ko hirni ko dimaadi non bad wadi borodo mo lan ko mbirdi mo do ko jaga boto ko hempi do tar alma min fecco ko labi tati ene wonde ujunaaje sappo dimam ko dimaadi bad wadi borodo mo lan dal ko mbirdi mo do mbadi yen ko sebe faddu be so tay wolde wulino ene baglon non gonta borodo ton ala la wul dimon dalay mo kam ko denta do kankay ko do fonno wodi sababu
o joodi non so metti mako ngob borna ko ni mayr tay ridu mako ala fere ala wala no fajitu ni kay o fibani en di do dacim ni tan e tiidi betina ndum ha sabu wini chafal be adamu men to tawi lamdo chafaro o may dewdo mako dudu on lamdo chafaro may to dewdo dudu wi am yo lam sid mohammed musiwade amet bakkar dem dem aynil amar khalbi sibaji de bodeji ben marodi wi giddar wi gor lam rako dum do kanyum lam rombe ala sidi won hecci bam o yaasi de tiram lam rako min tan lam rombi be baddi mi ma lam rako do sim lam rako le di ngon tado min jidda fufa o yeen ko mo jogi dole kam o sikki ko tawi wi ni dafal be ma nang koy makko kono bimi no won mo ni fiddi to daccitake do fiddi ko jaho mi jidda fufa ona lam rako le di kay to suuri do non mo suurde udina jini ma ko hirni be ujina ra ngeloba woni ujina ji tati e nay be balé gelod e kuccio bardi mum o bara haa taa ngena ra boto o yewi to yirlaabe to al sidir mbolal fiddi estimat yene makko bima habbam o fiddi al sidir nawdum ha mbol o uddi mbol woni uddal mbol de ngem bolle bonum to fuddi na de ngenaare botte abdou dorali nele makko wari an ko batta ko mara anda leddi ko lamani ko mbadde rimni ko man lam leddi min kam sey ngey ya to ko jidda holno mbiyada won bodu yesid mohammed bin sooda ben bakkar ayni amar khalbi sibba gi bodde ben marudi ko jidda ko lefte mane gondu mbodo ya ala mi jodi kala mo jettim non jinnugo sen way honnudi mi honnan minen non an kandir an abou bakkaral sada mo dajje leedi ma heeda honnan ndoka min hoda sada haboy mo dabbe ma da sen gattem fani mo dabbe en dar ngitu non fon feccat ay wonda burta kam min ngar ko lamade wona lam heeb ci rew bi ko mi lamata ci lam do mi heba dum kala ko ndoku damen mada frontiere lam den non min ko mi lamata ko am ko ndoku dam ko ko mi lamata dum an lam da banden hay gorto tan frontiere leta mi tinani kadi min haldata e batuma an ko an tan kaldan an mo kaldan mo nono wi e wo do gonda do sojanta kam min ngal tan bodde bana sojana dum ha rew to tay lam do soji gayni mi ay lamam ben kon min kay mi sojanta ki soji dat e der ko soji tan an abba ko soji tan ko ta ustirama a wodi may mo dal tan yalla mo dehe do kala tan hejara kala dima da abdou bahar ina mo atti min bade mako jengolo ben wala min kan wona ma musral djage tan jawdum ndum di fitindu sa ni sel raji ni min hay wata jengol abdou bahar ina mo wax la do khalifa na wa jew ngar jewa senegal abdou bahar ni di yalla mo hanne ko mi da ko mi waral fara jogi da ko jawdi ko yar to yo atel ndiyam hokki mo na mari bakkat di mi wadani awi nar wadani di rero ya bangi nyaama lawul ngul tan fulde wotere mawdo nan don gurel fulbe ne dug en gine tian ngul en be dum natir gul do woni na mari ba nana furan ko be ndiye to di wonde jiwni tobi be be ji wonde hanki de hewi ndiyam ko no tugi tan gila ci damil hat lam galam ci damil ko ma tafar ho girey lam galam ko cern dem umar bakil ha jeni re bakil tar dem ngeno bakil ha girey yi wonde tay to din hewi ndiyam pour ko le fat baro hodi don huddu khalifa ni met fiiran haba war la mako be kadi kord mako gor yini dogram mo liugal farfdo dogi mo li mo gal farfdo ta yetti ma na jodim to tay allah na ma yita ma lam ma wadde goddo kota ko yidi ko rukisat ta be ko yal tan di jam sot ay jam da o gañ do mi farfdo be jajim di mawo mo yoyo bata ni ala yeyo a nono bamino awoni ide mako o mi jadi ankara farta
Kami orang kan kufar biar cari rukun bimbang orang negara itu. Oh, kita kisah pandi yang dari. Banyak berada di korban. Wanam makhu angkat. Yo andirun orang orang juga itu. Orang hari halum kan dengan tidak mahu berusia dan bakar umben halum. Ia mesti kufar biar sekar kami dah unik orang. Bumi hadir. Oh, mesti kami orang itu. Min safar bo jowol jagi kordam tan do mi hokani mum lubani mum yeyani mum to jagi kordam tan jowol o yi kordam mo victime am na jagi mi tawina fen ala wana gon mi rokani mum non o to yi fandi djuma ko tawina fen wodo be mako don tan bon jodi non dono do yono kam bari on kawri tan kabe di man mi ngare ko kam don jodi kayan mun tin drapo wanjen do mun tin drapo mo de cegdele mi yetto mi gollo ko jimi gollare ko mi yetto kordam mi de yetto kordo mi da menjadi di madam bi krip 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 ni da jool e pando jool ngari ha hal pandi tan bi jam ndew fulli arado wala ko dulen yalla dum kay fulli badi ni jeejiram bi jam ndew drapo ci damel warado tan far jool ni giddodi bi ci mahamed o ndew ko ndew hawni itayo ardo ko bonawdo kordo fa tawi o natri gallo halde hala kordo ni te balde mako han timina ko tam do kordo ni ma gallo mako nari gallo mato welama pandar ala hali kordo gora kadi ko dokki digi kamadara ko dana nari galla mo fandi ala ko alta ko goro ko dokki haa yeter ndo hande gallo haa sida mel biendra galla yeter param bismillah sid mohammed wona mo bismillah mba bismillah mba far jolo na mo ko kordam tan nearno gay e dog non non in min min ni ko do galle woni kon non be dulo yimbe dido kon non garden fu wera bidan kordo hebata sida nan oyo satten wienam kar yo yalti kay kordo yalti a fegnu ben dari kido na mo wona hodo mbeta oy wallahi ko oy war far ner galle mi moko pandu ko hebata ko min neli bi yon tan nan wona hodo mi da on kordo ma oy far ner galle ko kordo mbi fandi ay barad par bahamme par bajul babira denji bi so san jittan dari mi ma fi tafaru e bon sidane ndala ngarda e galle far jolo hala gorko do gande ko digire ko hala ka hala rendi kordo woni jumpri yimbe no warne do ned e bon sidane haa ndar galle far jolo adal kordo haa ko tamdo kordo mi ma galle ma nar galle ma ko fandi saka kordo gorko kadi ko dokki warne do ned e bon sidane wona antana da halde far jolo ada mun tin da ko jima de gatti man ma de dilbe galle far jolo taa bona kordo warne do ndo jumpri yimbe do yaba do ben dabon sit an ka aran jonden kodda do an ba situ arfuran kodo ar furan kodo sayu kodo do kiba kandi an wa situ furan kodo ngala jonden tita awan hat an waydi dabon sit sonen nerda do biada da hore le o far jol sangan ma sit mohammed to abbar yiro kima def tidi ko far jol sangan ma tan ko da hen tumen yo nara galama ko biada e birembu di madi madi dabon sit amit awro ci o sawndi ma sidam jimu tan sidol ko bida to sidi hono homo yo bimdo na adela e gilli to tan tan be tebori ni jumo holko dum on ala wata gilli accel fiamo ha la bonno ko fayda ha mayda an la bonne gilli fi ha ndar gala farko accel fiamo way a fiira jambur ka ana wata gilli holko dum do woni an anda ko adine do o ari hali ha haji mudum jaba ka no jini yara tedo ma be defi holko dum do woni accel fiamo ha ala bonno ko fayda ha la bonni da bonni sidane Yes, sir. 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 Yes, sir